Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Musidal e tolo dal Fouta Jallow ha hewta guinembe moƴƴuɓe ɓen fof kala kawnirɗon e nder adnaw. Haray en fof en seedi ke wonde Mamadi Doumbouya e dow bonnereji ɗi ɓe bonni en ɗin ila 1958 heɓande ma wetango hande e dow wargo ngo ɓe wari gon ɓe ƴetti laamu ngun e 5 septembre 2021 e dow wondirgol kamilo Allah on wonde kanko Mamadi Doumbouya membre ɓe CNRD ɓen, membre ɓe CNT ɓen e membre ɓe gouvernement makko goto e maɓɓe présentota koye élection ɓawo transition o lammude o yi kanko Mamadi Doumbouya nde tawno himo tambita juuɗe leñol makko ngol mi woodi e mon wiyoɓe tan wowlu fi leƴƴi tabita hande ga leydi men ko ɓuri leƴƴi e dow tambitande mawɓe makko ɓen par ce que kanko yo mari mawɓe ɓe o ɓaari e mum tippude jayre men enen Fouta Jallow wi ka fuɗɗi haa ka haaɗi duhiɗo mum suddiɗo mum mawɗo mum payku mum wonɓe ka nder leydi wonɓe ka ɓaawo leydi en fof en holli jayre tippude ɗum ɗon Mamadi Doumbouya suusi déposude candidature makko on hanki wo tawete ka élection présidentielle ji ɓe andi ko mascarade électorale ɗiɓe planifie ɗin ñande 27 décembre 2025 ɗo haray hewti ko nder lewru e balɗe haray on dagini wonde kanko Mamadi Doumbouya o jooɗori ka jullere vote hay tawi vote o giɗo andi ko vote fenande hay tawi hara ko bonnuɗo constitution mo ɓe tawi on 5 septembre 2021 ɓe moƴƴini charte mo ɓe jangi ɓe fodi en ɓe yitti ɓe bonni toon ɗon charte dans sakuruma windani ɓe ko ɓe faala kon ka tawata ɓe waɗi piiji toon ɗi julɗo gollirta ka nder constitution maɓɓe yaltuɗon tambitiɗon ɓe wonɗo e waɗgol mouvement ji e kellal ngol ɓe e amal ngol ɓe yaltuɗon holluɗon angal barki e wigol on tambitoto Mamadi Doumbouya candidature makko on soutenimo yo présente o woɓɓe yehi ha moƴƴini mouvement o yoɓe cotisanemo ɓe versa caution makko on fi yo présente o haɗa jayre nden ko ha ɗon hutede on satta ko hutagol hoore mum ngol loƴina hoore mum liɓa hoore mum wiya tippe e hoore an ko ɗum ɗon ɓuri sattude haɗa hande ɓe laaɓani en poyi wonde ko wiya toon kon lagine ko ɓeygure wotere ɗum kaka hakkille men enen woɗi ɗum kaka hakkille mawɓe men ɓaawo ɗo falanoɓe e jonnidir juuɗe yen wurdu yo en rewde Allah subhanahu wa taala on ɓayri diina meɗen kan ko yahata 90 e nder temedere ha 90 e jowo ko julɓe e wi en fof en woni ɓeygure wotere ɓe holli en wona en ɓeygure ɓe holli en koɓe yimɓe hiiɗaɓe koɓe yimɓe bomɓe koɓe yimɓe añamɓe koɓe yimɓe ethnocentriste ɓe anda goɗɗo ko goɗɗum sina ɓeygure o maɓɓe kun iw kun maali ari jooɗi hottugine kun ɓe anda goɗɗo ko goɗɗum si wona ɓen o yii ɓe tike ɓe hulɓini leader jo meɗen on dogi yaltimo ka jananiri ɓe nangi Aliou Ba suusuɗo wonde nder ton on woni e wowlirgol ko faala ko ɗayre angal andugol ko waroɓe on yeeso makko ko huɗaɓe hiiɗaɓe ittaɓe barki on yeeso makko ko ɓen on tuggude konngol o wi ɓe nangi on ɗon ɓe sokimo ɓe jogiti hande ala candidat jo immotoɗo wowɗo pular gaynuɗo goɗɗum immotoɗo daro ɓe suspandi parti politique ji ɗin wona on koɗo e mum pression fermama wona yo ko feƴƴata nder ton ko yo ando wona yo wowle élection ɓe wallinino ɗum ɓe hirsi élection ala ko nomination ko Mamadi Doumbouya équipe makko jungo tew yimɓe jahannama ko ɓen nomata kala nometeɗo ila premier ministre heɓi chef de quartier ɗum ɗon fof yeeƴi jawle men ɗe hiɓe lancude ɗe hiɓe lancirde ɗe manki heɓe ƴetde seeɗa ɓe yenoya on mawɓe hawkuɓe iwdi mum hawki diina muɗum kan tumbi hoore mum e laana jahannama kaadna ɗo ɓewde ɓe yenoya ɓen ɓen no imino tambitiɓe ko ɓe on ɗaɓɓude kon koko ɓe yeɓana adna on wonde himo tambita himo yiɗa wonde ko onon haɓɓi e makko kanko haɓɓaki e laamu ngu ko non haɓɓi e makko bonnali men menen rimɓe ɓen bonnali men menen julɓe ɓen bonnali men menen yiɗɓe ɓen ɓuttu e pottal ga leydi men ko hewti on onon ɓe wakkiliɓe golliɗen golle kono joddi mondi Allah yoɓay on joddi mondi on hettendi ka adna ɗo sikki daroɗo yeeso Allah subhanahu wa taala yamata haray hande Doumbouya e CNRD makko holli on wonde ko kamɓe woni kamɓe enen ko enen woni enen ko kamɓe woni haɓɓuɓe tuuba
kambe oni maninka on enen ko hedditi ben ne tawno be potini enen en tawitaake ka fichier électoral be salike recensude en tawitaake ka votobe bayri en recensaka be suspendi parti politique jidi manto den din ka mobi den don o en tawitaaka election be yetti jungo tawi be hudabe imti be ba mabbe be be oni mabbinde gokku nandi ay fofango be gonko kambe oni be jonnude be yetti ben don be yetti image di be yettata be lancide adna wonde mo yida mo ko jama wi yo présento yimbe hudabe itabe barki nafigibe do be accudu mo mun kambe kadbe yetti hor mabbe wi ko be candidat be hudabe itabe barki fami be ko be opposant tawa ko be nafigi ko be fasigi ko be traitor ben imite be jokkimo kala jokkudo Mamadi Doumbouya e o mascarade électoral mo fondi do hare me wadi onde makko be ngandi ko traitor me ngandi o jamfike lenyongol o jamfike leydi lagnandi o jamfike hore makko o jamfike dina meden kam me hubbe jannama e makko e bagal Allah hare jonde tawno be o peñene be pottinien be wi en tawtaake e ali yimbe hudabe ittabe barki dekkube jawle leydi wujjube dawle de afuden den dum ko lande ma lansana kuyati hebi hedditibe ben Ousmane Jong hay yejjite inde makko ne Ousmane Kaba yimbe hudabe halkabe wujjube jawle leydi on ko ada do ministre de l'économie et des finances nokki jawle den o darni o complexe makko université makko Nelson Mandela oda ko nokkudo jawle den ka wada premier ministre o nokki de wari o marde France ga on non kan no dekkude den no déplacer no wadde ko fala ko ben don be jetti be takke mabbe fore on to jetti hudaado ittado barki go docteur Faya Milimuno neddo fufa la fujo ko be woni be dowtude e takki ben don naare pulol go no ton ko yalla itti barke mun no takki e mabbe no tawti be hare ko ben do woni daginde laamu Mamadi Doumbouya ngu ko ben do daginde laamu ardo jetti pinka wari warde jodi hore me wari en warde wadende goddo watta goddo di kulle burude wattake ko be won daginde laamu don gumbe dagimbe dum don ko yimbe hudabe ittabe barki kono bawgal Allah men jonni Allah subhanahu wa ta'ala nyaaworde jonnon ko dum fawndani on onon hawko be yudi mum hawki ndimu mum hawki teddungal mum yite hubbe nge lagine ngen kono hubbinge ko fellitane hore mum singe hubbi kono rendinte onon dari be hange hubbi kono rendinte si Allah lamdo jabi be bondirte galeedi men ha gonga daro be bondirte ande onde be hudabe ittabe barki ona kambe jey leydi din be bondirte be anda ko be hobbe be bondirte be anda onde ko porto be jetti be joddini hore men ba ko be bulaw baydo on jamfike hore mon jamfike Almam Boubacar Biro on jamfike dina l'islam meden kan on libi arsilama ko meden on porto be wi onde be susta onon be jetti be da ko bulaw ko be faala be wadnaybe be jetti be joddini hore men ila on to may bande ma do be jodi hore men ittata dum sen jonnindira juude immoden kisan beppino en be pottinen be Mamadi Doumbouya e traiteur be jokkube mbo be yobe andu se be miike onde 28 décembre do be wade mascarade électoral o jodo yo andu wonde o jetti ko jeya o yaadata e mum o woddo data e mum be jetti ko be jeyabe lawdata e mum leydi lagnani be jeyandi jettugol laamu ngun ko wigol be jetti leydi be wadi e bondoli mabbe be lukkitike be yaadata e mum e bawgal Allah si mimmi maayi mi accay ko naada jahannama e mabbe be lawdata e mum hare be jetti ko be lawdata e mum sago Allah sago mo hare si segele jetti ñaari hare résultat on yeymo yo be andu wonde be si be wadi dum hare be wadi ko be wattata si be wadi dum hare onon wallube be habe waddun no ukiyite leydi ndin ngeyite non nge juda yo gonon nafige fasige bawgal Allah hare no wodi be Fuuta Jallo rindu be luttube no wodi jinembe rindu be luttube mi nodditi on wondo remo wondo saño wondo yeyo wondo cadre jo wondo leader politique jo wondo leader d'opinion mi nodditi on ye jonni ni juude nder ko rabbidi moben pehe den forming dole meden den immo den naade jannama be te goto mo mijo si tawi election mascarade mo be fondi on 28 décembre feƴƴi hare ko yo gasi mijibe be wari don gontuma ko jodagol deccino ala ko wawden ben hay wali mayi kene be labba labbi welki be walli takko mabbe habbo men mijibe dum ben wonde ko yen jeppi juude men den e bawgal Allah no wodi ko onti sodata o jogo nyande me yetti lendi kala mo jogaki dum hare yo jogo hore makko ko traiteur jomen rewne mo ka traiteur rewnte don e bawgal Allah hare meden hediti on meden foccani on fay nanjungo onon joma jawdi be nyoddo be jawdi modon din sali notade noddango amen gomen noddi on ila 2020 hebande ma don sali notade idon jettude den jawle jonnon di dawadi be dekka jawle den be futte rewbe monge bobobe mo juube be wada ko layda yarlaki yaw mo sanombe fittombe pade be jettandi jawdi be soda pinka be wara men fellitane hore mo mede windani on walla no windi jonni men fellitane hore mo si tawi o yirtitaaki nder ko rabbidi de jannama no hubbede lagine ko onon atte hubbede onon ko e mon jarete hubbede fellitane dum hore mo sikke o ala en wata onde maccube e leydi ndi mawbe meden ari teppiri
ñinni dina meɗen kan e mum wuuri e hore teddungal accane ye wuuri e hore teddungal sono on jaɓi wonde maccuɓe ɗon juuɗe maccu ko itta koye barki ko yiwa nokku minen min wi men sali min wi minen min sali min wi minen min sali mo janjokke mo wo tawta men min wiyaade goto yo feeñu simo fala wari sunde mo janjokke mo wo tawta men sabu ngo cippiro ko cippiro ngo Allah lam ɗon farwi en sen waɗali ngo hara e maayi ko yiɗen hersi sen waɗali ngo hara e maayi e maraka taw en Allah par ce que hara dina meɗen kan bonnama en tambitike bonnoɓe dina meɗen kan hande debbo jombay debbo gorko kaleji men kaleji kalama ko alfa kaleji almami sori mawɗo kaleji alfa Mamadou Sellu kaleji Ceerno Souleymane Thioro kaleji alfa Ibrahima Fugumba kaleji Fodé Isiaga Fodé Haji kaleji alfa Saliou Balla koyin Allahu akbar kabira wa ajiman hara hiɗon heɗa meɗen foccani on jungo onon kakaraji immiɗi datti dari ɗi ngafendo ɗo kuluja mon yalla ɓeydu barki kinge mon otan somo tan haaɓo ɓurte dattade hunde gasade cippirongon ko ɗo noon ko fewno ɗo noon cippirongon feeñi par ce que yi onde ɓe huɗaɓe ɓe nokkani en ɓe pottini en wo en jeeyaka e leydi en jeeya goɗɗum e leydi piiji ɗin fof kamɓe jeeyi ɗum ko fenade maɓɓe min Modou Sori Bari mi wi ɓe fenayi tawtoɓe lam ɓe wi ɓe fenayi onon hedditiɓe jammo wo tawton men haray ko hande e talata ñande 4 novembre 2025 nde togi Allah subhanahu wa taala yo on faam wonde piiji boy boni kono hunde lawaki o yi golle maɓɓe bonde ɗe hande hay newgol men ko tawɗe mawɓe men jokkuɗen kon ko nafata jibinande leydi lajine ndin fof si tawi nayi no woodi e leydi ndin tew ko ɗon iwata kosan ko ɗon iwata ɓiraɗan ko ɗon iwata nebban ko ɗon iwata guri ko gollitirten kon ko ɗon iwata ɓe huɗaɓe ittaɓe barki no immani newoɓe meɗen ɓen hiɓe haɓɓiɓe re'ay nayi maɓɓe ɗin hiɓe haɓɓiɓe rattoɓe yaltinaɓe leydi ndin hakke ko ɓe añani hakke ko ɓe boni ɓe anda ko on ɗum nafata jamma lajine on ɓe fodda e hunde sowona faccinede pottine haray onon tammitiɓe ɓe jaga seede mum min noddi on kadi min noddi noon ko duuɓi 6 won timmude ni min nodditike on hande kadi ɓayri hande kadi ko hesun ila hanki hande kadi cippiro meɗen ngo hewti nokku goo onon blogueur ɓe wonɓe jooɗade ƴettugol téléphone ji mon wowla haala colli lanniɓe mettutude kala blogueur jo mo tawtata cippiro ngo yo notu ko kala blogueur jo mo tawtata cippiro ngon no hettiren teddungal ga leydi men no yaltiniren jinemɓe ɓen fof e maccungaku ngu no yaltiniren tampere ga leydi men Allah no arsike en jawle ɗen fof hiɗe wengi adna on hiɗe waɗi hoore men hoccoɓe peɗotoɓe si ñaama wicceteɓe leyɗe ɗen fof leyɗe ɗe tamƴinnoɗen en hoɗi taro men ɗon lajina ɗon ilandema Sénégal ha leyɗe hedditiɗen joni ɓe wikkade joni ɓe wiide hiɗe loriɓe hara en ɓiire lakkere adden kala ko addete kon ɓe ñaama ɓen ɗon tigi haaɓi en ɓe haaɓi en heɓɓita ka hewteten ɗon si en hettinali ko nin se wodani Allah dandu en nise hare mi dari keɗo Allah no ballo men hare fayi noon wonon hollir noon ko hande e talata ñande 4 novembre 2025 assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh